haala golle yo golle gollo haala wadde safaray ko golle mum golli haala sabu wiide ne wawi bonani wiide wawa bonani ɓuri bonde ko wiide ne wawi taw wawa hanki safaray wurtini pulagu e nder Dakar kadi ɓuri kam welde fof koko hay goto meeɗani wadde ko ɗum woni ko safaray waɗi rendinde old school en e nder rap Galsen hande kala cukalel pirtongel becce ene wayno rewe juuɗe maɓɓe ko wayno Fou Malade walla Xuman joƴƴina ɗumen kollira ɗumen wonde Fuuta ene jogui rap wallahi Fuuta amna rap jomumen jooɗo gonoɗon e concert ene lemo ha keɓa fartange ne tawno ene gandi wonde neɗɗo fuɗɗima carrière mum ha gayni carrière mum taw dañani oɗo public e nder saluji poɗɗini hen e nder Dakar Safaray o wino wonde o waɗat wadde o waɗi te mbaɗa anduno o waɗat ne tawno eɗen gandi ko intellectuel de haut niveau non seulement kono kadi ko yimata ko ene memo ene nano ene faamo ne tawno ene deeƴi e nofru ko ɓuri kam welde e Safaray fof noon ko yankinare makko e tawno o tinani succès heewi noon tinde succès ha tigi rigui yejjitaɓe fuɗɗodino tan ko neɗɗo dañƴo ko sikani c'est vrai hein par ce que hande heewi ɗo ɗo neɗɗo dañata fansiji jamma e ñalawma subaka kekiɗe portable ma ene sona walla vocal uji ene ngara walla SMS uji ene ngara aɗa subto ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ha joni ɓe jabotoɗa ha jejjita wonde wonɓe puɗɗiɗoɗa ne tawno ɗo kala mo suusi koko ñumana kono kanko o waɗani noon te aussi rapport kono wayni kono no foti waade heedani heedi heeda ne tawno son ji programme o waɗi réussir tan Allah ne wela kono pulagu ene tawa mention spéciale e staff makko darde no ɓe daride kono mention spéciale e kanko Safaray ne tawno heewiɗo neɗɗo ɗaccata haaju mum e hammu mum ko sababune wonde wonko neɗɗo o waɗanma a anda holko potata wawde waɗandemo so darima pour wonde ya walluma tan kala ko jaggunoɗa a ɗaccat ko ɗum woni ko Safaray ko hanki Safaray weltini pulagu Safaray holli kadi aussi ne wawi Safaray holli wonde golle seɗe golle watta bruit ne tawno ko caggal golle ɗe ɗo golla ko nden waɗata bruit ɗum saabi noon golle makko ɗe ene wayno ko awi ko ko ɗum woni ko soñi wadde success heewi hanki kewgol mi wiyata wonde programme uji fulɓe ɓe kewata hono ngol ɗo kewgol de kono so tawi wonde programme uji ɗiɗi walla tati ene limte alay sago mbatta hen concert Safaray o eɗen mbawi noon c'est le seul rappeur pullo gonɗo ga hen e nder Sénégal baɗirɗo ni success guichet fermé ouais c'est ça événement makko o noon y a Dieu dedans c'est parce que eɗen gandi ko ardi wonde rappeur nde Safaray ko croyant sabu ɗum ko almudo Baye Niass te aussi wona tan wonde yidde Baye Niass waɗa ɗum ha joni ceerno mum kono noon ko Baye Niass yiɗi e lawol mum ko kanko Safaray omona waɗa ɗum par ce que ko gandumi hen déjà min gondi ciɗi kewɗi te mi yiyata mukko waktu dadam mo ɗum ko seede nde mbawmi seedanademo e gurdam makko sa andini neɗɗo hunde a haalani a acci yaw suuɗimo leppi leydi a darima wonde aɗa setto e makko ɗum ɗon hay sinno a wofani Allah lundima ɓamtare ne tawno aɗa wawno haalde ɗum gila jomum no wuuri ni yimɓe mbaɗata hande ni wadde neɗɗo rendre hommage saga ne maayi tawno wuuri nde ne haala fof mbatta ko walla wallahi heewiɗo mayɗo heewi korsa tawno wurno nde heewi ko añɓe c'est ça yiɓɓe mayɓe kewɓe nde mayɗo wuuri nde gonno ko gaño so pèse bien mais mo kalami ko hewɓe ne gandi ɗum ɗon donc oɗon gandi so tawi neɗɗo ala relation moƴƴo par rapport aussi et les tiktokeurs ala relation moƴƴo par rapport et les animateurs ala relation moƴƴo par rapport aussi et les organisateurs aɗa andi a wawa dañde exactement e nder pulagu ko Safaray dañi ko kono noon gandede wonde bandiraɓe musidɓe solidarité nana e nder pulagu ɗum jaɓen ɗum walla mbasen jabde ɗum ko ɗum woni ko woodi Allah waɗi solidarité e nder pulagu nde tawno kala pullo sa Mauritanie najo
walla kasa Sénégal najo aɗa waɗa ɗo hen concert so tawi a rewi ɗo poɗɗa rewde ɗo a haalniɓe poɗɗa haaldude ɓe ɓakkeno noon mahre ko guilel ngoni kecce nde tawno neɗɗo a jogdoto mum relation ko ardi aɗa jogui mum haaju jogo e bande haaju ko ardi aɗa jogui mum haaju minen noon mataw min mbawa haalde somin kaali yimɓe hewɓe ne nana haala amen walla ne mbawi teskade haala amen kono noon Allah mune seedi wonɓe gandanɗa hoore ma debit jomumen mbaɗuno ko déplacement et dérangement ngara ha e nokkuma tawma ene disnoma programme uji men joni battini ko wadde programme uji e nder oɗon tuma ene mbiya goni au sommet kalantama walla tintintama te alors que hatta a jaggata ne poɗɗa jaggirde ni min so tawi tan wonde mi wallat neɗɗo so iti jungo makko e am walla so iti haala makko e am tan mi ɗacca ça veut dire ko mi notitaki inde nde noddirtemi nde ɗum saabi kala ko neɗɗo waɗi kam partagé mi waɗa partagé ɗo kalnuɗa hakkude men fof noon ko ɗon ɗo kaldanmen ma so on jimboɗo jooɗo ha 7 heures du matin safara eno noddami pour émission ngaji emin jaada par ce que ko ñamnimi ɗum mboɗo tesko nomin gandodirta nde ko kanko noddimi téléphone o hollitimi wonde mi ala maabo goɗɗo hannde so wona an ɗum ko hunde mawde te ne joue am jusqu'à présent donc noon safaray ko neɗɗo pamɗo wonde gurdam ko ma faame ne wawe ne tawno mo famani gurdam ma wawade gurdam secret o ça veut dire ko wonde ko tinde neɗɗo o ne tawno enen fulɓe eɗen jogui ndimagu ko gandanɗa hoore ma wona foof noon par ce que wona fulɓe fof jaari gurde nayyi won hen dokka ɗumen milliard teddina ɗumen ɓurani ɗumen ɗum e tawno ko teddugal ɓurata ɗumen ɗum te ko tedduɗo noon yiɗata teddugal anda teddugal te teddina on tedduɗo ha tedde yeeso tedduɗo safaray ko neɗɗo tedduɗo safaray vraiment emin ñagonma suite carrière ma wona suite carrière mo gandanɗa hoore ma aduna Allah o foof ene wawa nandema aduna Allah o foof ne anduma par ce que ko ɓurɗa andede caggal leydi ko gandanɗa caggal leydi ko ɓuuri ko gandanɗa ɗo hen ko aɗa jogui relation ngaji un peu partout e nder Afrique ko ɗum saabi wonde jofuɓe koye mumen so tawi Sénégal foti waɗede représenté e nder nokkuji goɗɗi ko an Fou Malade en Xuman en mbaɗata ciblé wonde yaya c'est parce que enen gandi talent ma mo joguiɗa enen gandi capacité ma no joguiɗa enen gandi intelligence ma mo joguiɗa enen gandi aussi ɗo jangde ma tolni ka intellectuel ko gandumi hen min Farba Events on beltanama kono noon bandiraɓe musidɓe balle nalankoɓe men ɓe enen fulɓe hande kala mo nalenke o wi wonde ene waɗa parrain walla ene waɗa marraine walla yo ar par rapport e côté partenariat wonato koye dogde mi anda qu'est ce qui se passe ɗum wona normal oɗon gandi oɗo concert safaray non seulement ko kanko waɗi ɗum organisé staff makko woni Farba Events kañum jogui safaray par ce que son jiyande safaray yettima ɗo yetti ɗo firti wonde ko ene jogui staff dariɗo ti Farba staff dariɗo tiɗo ko ɗum woni ko jogui voilà Baya mention spéciale à lui o tawa ko concert o kono ene wayno wonde ko kanko fawi barme o ha wawi ɓendude hande rotta o heeɓi en belamma sanne te ne tawno koɓe yimɓe à chaque fois so tawi programme waɗi ha paari ɓe duttata teddugal donc c'est pas donné à tout le monde donc nak concert o waɗi ni sponsor ni parrain jomum ƴetta engagement mum yoɓa yaha yoɓa salle e sa famille waɗa tikkeji mum yaha to fonno yaade foof waɗa concert waɗirani guichet fermé taw dañani hay probléme goto ɗum ko jogade cuusal heewi kala wullatanoɓe ɗo hen programme uji mumɓe faam wonde ko yimɓeɓe ƴetti engagement pour addude ɗumen kono neɗɗo ƴetta engagement tan ƴetta ko wayno success taw ko rappeur min de ko c'est la première fois koye safara en jiiɓi ɗum heddi ko noon ene wawi wonde gagnant wona nder ainsi de suite bohal seeɗa hamme seeɗa woda ko mbaɗa concert so tawi wodi ko daña peccan ɗum en jii ɗum ɗo en jiiri ɗum ɗo walla structure adda rappeur yoɓa ɗum en jii ɗum ɗo hen kono public fulɓe sibo Allah e nelaɗo muɗum waɗa ko ɗon battidirtomi tinnoɗe so tawi on gari e concert jeehe natoyo nder retrouvaille o no moƴƴi kono noon arde wadde concert nde gandon wonde won artiste ɓe ɓe ganduɗa hoorema fotɓe juude ma on gandu en talent ji kewɗi safaray a wiyama ya wuur ko juuti an andi ko jiɗɗa yo gene waɗa ɗum laato pulagu ndenden gonen neɗɗo goto mbawi